yenni lan, alaa ko mo wolal mo, kanko ni selmo bonnugol innde ɗen. O sonkani lan. O sonkani lan. Min bantan ko tigiri. Hamza tigiri sonkani lan. Waɗi wo min. Ko miɗo hollutude yimɓe ɓen no ɓe wondi. Wo min. Wo min miɗo bonnude mo innde nden. Wo min, wo miɗo ɗuuɗi haala. Barki Pullo. Wo min miɗo ɗuuɗi haala. Hamza innan mi min bantan ko miɗo ɗuuɗi haala. Bantan ko. Barki on haala. Ko min jooɗi yeeso ma. Hannde hannde a yiyata haala. Ko min tun suti ma. Ko mi torto ma mi jeejam. Muñal bonnata. Awa. Bantan ko. Kala ko Hamza wonno waɗde, o hettay. Allah mo non sakko ɗaano. Hannde ko kanko wonma waɗde ɗi piiji ɗo fof. Malgré ki ko waɗanɗaa mo ko fof o miijitaaki. Hey. Piiji gono toon. Allah ñaawat, accataa ɗi haa darngal dal. Ko aduna ɗo watta ko watta o. Allah ŋawata sakko ɗaano. Ɗum ko Hamza wonma waɗde ɗo fof o hettana e hoore makko. Wonaa woni o waɗde ko hoore makko. Kanko so hulaali, o hersaali, o sumaali, o eɗɗaaki. Mo waɗiima ɗum ɗo fof, min ko mi tottuma mi jeejama fii Allah e wuute Annabi. Wala, min mi yeetike ma, so mi heɓaano ma, amma no hare non. Ko min ɓuri ka. Hare no wiya on. Jooni noon, anndi ko ɗum nde waɗde. Mi annda. Hannde en haalde no goɗɗum ka. On no e mo piiji buy ɗen haalde. Mi haal. Kinni, kinni. Anndi ka. Wayɗa min susta kinni ka. Kinni, kinni. Mundu, mundu ko mi killini ka. Hamza yo. Hamza. Hamza. Accu moodi ara walla lan fii Allah. Hamza. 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 Hamza yo. E moodi an kadi accu ara walla lan. Hamza. Abi. Joɗo. Jeƴƴini. Ko boni? Andu mo bonɗo no mari problème. Ani no wulla ngewnoraade ƴeew. Itti nangeeji hakkille ma ɗen fof ko to woni. Itti hakkille ma ɗen to jokka kon nden fijude kon. Ko woni mo noddude lan? Mo so noddima ko problème non. C'est bon, c'est bon. C'est bon. Hamza. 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 Koye mi anndude. Non, c'est bon. Mo walo takku ma ko mini ma ko jaajatno. An kadi faamu. Hono kartuje ɗen toon? Kon Hamza. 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 Ko mi waɗi? Ar walla lan ɗo. Mi walli on non. Hamza. Oye, yaw, na pawgol ga bunɗo ko na paw. Min numa lan occupé la ronki. Hamza. Ta konkiɗi ɗo, ya bay. Kono mari problème quoi. Na? Ɗo moni ne, illa. Ko fokutuɗa? Accu walla lan. Min yar walla lan fii Allah. Pellet ko Hamza e jiwo woni nder ga. O mo mi nani hito mun ɗo ko jiwo ni. Min mi haali, mi haali tike. Chaque fois ñande yewden téléphone ko fii ɗum mi haalanta ma. Mi haali hakkunde ma e o bunɗo laaɓa. Hakkunde ma e o bunɗo laaɓa. Ndaari, moment ko wonne fijude ɗon, ko on leer ɗon woni o arde o dérange. Accital dame. Min o welata lan. A faami? Fani ono ɗon tippata ɗo hannde kadi. Oh, accital dame ma, s'il te plaît. Accital. S'il te plaît. Cufa mala. Tertu, min mi an tertu wi'gol min o laaɓita. Hannde baafal ma. Mi anndaa na bunɗo, are ko goɗɗum o besoin. Awa bunɗo no mani ti dambugal. O, a faamaali ko faamata. Mawtu wowti ga jooni. Bunɗo mema e jogo ma andi ni ha. Eyi, bunɗo andi ko to wotta, ko heɓa ɗon on jandi, ado ara on tigi bunɗo, ko ɗon mo andi ɗo. Kono wara nokku ngo, o ina wowti, o anda, o sendiri dambule ɗen. Andi o neeɓi ga seeɗa. Awa bono. C'est bon jooni, mi alaa yawde, continue ko wonɗen ko. Ñande o hooti o mi aray. Ah, Ijatu, o arrête ça, s'il te plaît. Hannde kadi Ijatu. Acci, min ma ya Ijatu, s'il te plaît, fii Allah, s'il te plaît, s'il te plaît. Laisse-moi, ne me touche pas. S'il te plaît, laisse-moi. S'il te plaît. Tu veux quoi? Arrête ça, s'il te plaît. Accu, fii Allah. Accu, ɗan min ko a mi yiɗi. Ay, laisse-moi. Ijatu, Ijatu. Oh, merde. Tari. Wadda la ñoya. Na mi jombu mo. Na mi. No. Kanto ndebriyata ɗum a watta mi oɗo kadi. Siganno ɗum o gayanta bonnangol la. Min noya kam mi woni fijjude ɗo. Hay ko mi noddiri mo kon ga to ma. No, o de, no. Billahi ngaɓay ɗum ɗo. Mo hatama accande ɗum ɗo. Sa. Merde. He? E tina sukkini argol nder ɗo de. An min mi woli plusieurs fois aɗa buusani o kono. Ko ɗum wenaɗa fii rewɓe? Hay bunɗo kadi. Hi? Na sabbila. Parce que ɗo ni na ka ngarta. Sikkuno rek ɓene woni goreɓe, n'est-ce pas? Way, depuis kanda ka? Nane ma bibbina. Si mi faami mi yaha tun golle bimbi. Ara. Min ko famude. Mi yaltay tun. Wala ko boni walla waɗi. Tuma laabi o violi o hay so nde wote. Ini astafirullah. Na astafirullah. Mi wonaki ma. S'il te plaît. Ko natta ara, ara langa. Ara langa. Bro, ko merte ko mi ɓawa ma ga no boni. Ok. Imagine, est-ce que mi la mbarɗen hakkille waɗirde bantan ko siga ɗin piiji? Ok. Désormais, ɗo ko min jeyi ɗo. Sa aray ɗo, a diisoto lan quoi. Mi diiso ma fiyargol. Oui, min sa aray ɗo, désormais, a diisoto lan. Fiyo no yaɗo diisatno wa fiyargol. A landoto lan mi jonna ma accès si ara. Mi ko a gore quoi. Tetto ɗin gore yakala ɗin fo bombo claqué ɗi yandi fi Allah gore on no gore ngeɓiɗa. Hamza, ka fo. Non, non, non. Gore, gore yakal on ngala wonde ɓawa. A wata yewtide ɓawa. Na mi yiri ɓawa. Yewtiri ɓawa ma. Ko mi yiri, ko mi yiri bantan ko. Mais hewta ko hannala ɗi haalaji ɗi wonɗa lan haalande ɗo. Watta ngila e ma. Mi inni. Ko jawdi won ma wadde ɗi ɗo piiji fof. Ɓeyna noon jawdi bewinay ɗum ko goonga. Ɗum ɗon laaɓani lan bos. Parce que wona Hamza mo mi annduno, wona o woni mi yiide yeeso am. Mi heɓaali jawdi taw. Ñande mi heɓi jawdi, si mi wowli a waɗaali. Aye, kera so kay. Ka ko mi watta. A nani ko min ni ko? Désormais sa aray ɗo. Hey, a wata arde ka nder galle am. Mi yattan meme. Ça, c'est impossible. Sa faalan bantoto mo. Na fi memugol ma de. Voilà. Acci fi Allah. Ko ne ɗum aya galle. Regarde-moi ça. Mi ala accude. Ko woni wolde ko nganane, naata ka hoore. Hamza, mi faami ko haalanɗa lan ko. Mi nani, mi jaɓi. Ok. Jooni noon accu mi Sa arɗo sammo no tori. Mi nani. En faamondiri. Mi arta ɗo hannde kadi. C'est bon. Mi faala e yewtu seeɗa anti. Bantanko, tous les jours miɗo faala e yewtu seeɗa. Anndi an siɗa faala a waɗa e ɗum logo. No wona ka entreprise ko ara ko logo ma on non lan faala e yewtu seeɗa. So ɓe no moƴƴi logo moƴƴa no. Faala e yewtu seeɗa. Kon faala chéri. Anndi. Neeɓi ko halduɗen en jombindiray. Neeɓi ko Allah on laatinal to. Neeɓino haa mi yeetike ma. Hannde ko weltintammi wo ko ɗum. Ko mi faala ko en jombindir tun no. Faala ko en jombindir tun no. Anndi e ɗuma en waddi inɗa mawɓe maɓɓe no yahi Sénégal jama. Ɓayno landi kabi on tuma heɓi dow landi ara jama o feƴƴino neeɓi haa jooni. Donc, so tawi ɓe arti waɗen mariage ɓen o. Fii ɗum, a yewtita Allah hay huunde, hiɗa deƴƴi tun, hiɗa jokki haaju ma, alaa wolde fii mum. Min non, ay ɓay junngo iwata ko ɓuuti. Min ko ɗum waɗi mi lan wowlande ma. Oh, Bantanko, ma future femme. Tu sais, ko hawjirɗa huunde o, tuma Allah mo yoosi nde waɗa quoi. Mi haalnima, paramɓe am ɓen weyi Sénégal. Haccu haa ɓe arta. Mais annda hawji tun, annda hawji tun, ko non hawjuɗa? Accu min jombo o mi hawja. An ka jombeteɗo. Na ya hawjir piiji gon ton, wasa yara a sontima piiji gon ton quoi. Annda sa faami. Ɓe artal taw. Nde ɓe arti o mi expliquanay ɓe ko a waɗen haa jooni. Mais ɓe Sénégal haa jooni mba feƴƴi. Wo ko ma ɓe wona tun ɓe fowto seeɗa. No gasa noon nder quelques mois ɗo ko sikka ɓe waɗay ton henna. No gasa nder quelques mois ɗo ara ɓe arti quoi. Sur certain environ 4 mois, 6 mois ɗo ara ɓe arti. A faami? Donc, ma ɓe waɗa ton taw ɗum noon ɓe fowto quoi. Tu vois? Mais Hamza, Ah, oui. Wona ñande joɗno ɗe yewtuɗen fii o mariage, wona ñande arnoɗa tawɗa la wiɗa wuyti d'accord. E hinduno ko lewru pet. Hannde noon.